daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Bonni kotigal bonni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey hey, won bambino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Sofia, min arno ɗon pour jewte. Sabu Sofia, wonko ganduɗa yoɗani hakkunde me ma ha haala cewɗi ne jalta hen. A ari suudam noon taw hooram no muusa namdiɗa kam mbimami hooram woni koye muusde. aɗa namno aɗa namdito minne noon ha jiiɓimi kalmi ko fotani haalde walla mbanmami komi fotani waddema ɗum fof noon fotani yaade ha Abdourahmane na heɓa hen wonko ganduɗa yoɗani. Ni jaw jaafoɗa kam noon mais là je t'arrête mbiɗa haala ka fotani yaade ha yetto ka Abdourahmane min de ka Abdourahmane mi wiyani ɗum goɗɗum sona a sellani mbiɗa hoorema woni koye musdi garmi mbimom yo nawe hôpital walla ƴewanma psychologue yewtide ma kala probléme garɗo ɗo e galle he ko an waɗa ɗum encaissé min de ko ni mbimi Abdourahmane somi haalannomo goɗɗum nene mi haalat ɗum kono noon mbeɗa sikki min mi heɓata caggal ma mbeɗa ni wona domburu ngata wutta mi waɗata ɗum. Allo an kam affaire am o tolniɗa hen non non guila hanki men man nodda anne sabi lillahi toppitanomi affaire o mo yaawa ba pari eyi a wi annomi noon mi aranama min kay min sa haalninomi guila hanki tawannomi ari mais ko ɗum ha jamma taki mbiɗa heeñi jaafoɗa noon mais probléme o heewi am quoi mais ko affaire kam a waɗni kam gongo moƴƴode mi jinmi d' accord joni mi arat toon joni inchallah mi aranama ala mi fadta ha ɓooya joni kay garanat mim eyyi moƴƴe jarama a jarama alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi barke rasulullah joni yahde waɗ préparé addoy bagage o ala jooɗade muñum yiyam addi Sofia wonko ganduɗa fotani sa hakkude me ma andi ko ñagotomami ndenana kam hakkude me Abdourahmane mais neje ko golɗo kongol calimi min woni holon sah mɓe renanma hakkude ma ka Abdourahmane hakkude mon ɓuuri tidde hakkudam min e makko min aɗa andi ka ɓiyam ka sehilam wonko ganduɗa mi yiɗa ɗum ina wona hakkude me ma ala caɗele min mbeɗen yaha nder neje am min no mbiɗa ni tan ka nenam komi ɓiye ka dimo komi dimo ɓirimɓe jeeɗiɗo donc noon ko jam tan heeƴi hakkude men garten to gonnoɗen ɗum tan ñaaguimami. Sofia
mbiɗa ko gonga ka dimu ɓi dimu rimɓe jiiɗi ɗum jibinma minen ko noon gonirmi dimu ɓi dimu sabu min no nanguirnomami hanke heccanki ni ko noon nanguirnomami ha joni haydara ittata ɗum e am koni noon jonnen gondigo seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam ni ñiri mballi guitene sini ñamde ñiri mballi guitene sini ñamde Fatima gulali dugu haydara fewnata te yayi oɗo gonɗo dow o heɓiri gorko ma tan ko rokku ɗum jam Fatima joom galle ma sa yiɗi heftude ɗum tan a heftat dokkamo jam dokkamo teyre kala ko jam fewdani e haala belka fitina fewnata te Fatima an aɗa yiɗi Bukari te aussi Bukari ne yinma Sofia mi anda e goto sona Bukari min Bukari tan gandimi so Bukari adi waɗi kam ni rek affaire waɗa kam choqué ɗum no bettidi kam ni min e Bukari gille min puɗɗiri gille A à Z Bukari ande ko ɗum no yoɓat kam hande watti ko dogde kam complètement affaire waɗi kam ko choc mawɗo par ce que mi jooɗino mi ñakilanno ɗum ni mi jooɗi mbimi ala tagal sona goto kam mais hande so yeeyo waɗi kam oɗo comportement walla waɗi kam ni ko waɗi kam ɗo ko affaire waɗi kam décevoir complètement telima ko ɗum tawi mi waɗani de mi wona dara Fatima an ko haala kirowo tan kalta ha joni huuri kono rufani donc noon Fatima jimmi ko gartira hakkille ma keewa place ma jaara e teyre kalda seesa sa waɗi ɗum tan a heɓan an jeew nde bonde nde gonɗa an ndene ittoto e ma an jeew an ɓetta ko hoorema hene muusa fof hay tus muusanima kiram ɓolamono e ma hol mbiɗoma noon homo mbiɗa noon han ɗo mbetta Amadou wi an hay dara fof ko an wiyata noon kiram ɓolamono e ma an Sofia woni koye rendinde men di he Sofia de ara ɗo tawi en gondi min ma miɗem andi no feewi ta jeew billahi ñande fof mbaɗɗa feere ha dottin to gonnomi ma ɗum ɓuuri waɗ piire ma est ce que anani kaɓe ko anani kaɓe ko jeew anani kaɓe ko jeew Abdourahmane dewgal makko e Sofia ko jiɗɗo wattude ɗum e gonga ndende feeram bona ɗum fof noon saabi ɗum ko Amadou so nangirno joom suudu makko no fotino ɗum nangirde ɗum fof wattano kono ngal dewgal no mbawmi wadde hangal bona jarani kam hunde fof Sofia he o wahalandim ko gonduɗan neje waɗa ko ɗum haydara mi wondani te woni heɓɓinnam haala jimi ko jattande sundu Sofia minima ha toon fof yaltu nder sundu haydara mi wondani Sofia wonɗo walla ko min wonɗo yaltu neje walla nananani yaltu nder sundu Sofia neje s'il te plaît ndubiram suudam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake mi seretake tampere jilli ari
tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala yo Bukari hoore mo jeyata ɗon ko neɗɗo danger wonno kala jiiɗa gorko deeƴo haalta sa haalde ɗum futtini gisi Bukari meeɗa wulda e dara o mo jeyata o ko dow mum ngara wujja ko haala dow ko e ko haala less ɗo ko ça fait deux kono ha joni wannam ko mbimami ko tan sa waɗi oɗo plan yahani garta e to gonnoɗa mais oɗo c'est sûr et certain sa waɗi ɗum ko jaam keɓata hen ko wona ɗum kadi Abdourahmane o cigana no waɗata yam ɗebbal ni cigana ko hunde baɗɗo fayida Abdourahmane ni yoori naata hakkude min e Bukari kanko jagga jungo makko ngabbinamo kanko jagga jungo makko mo tellina cigana ɗum no yoori ha Fatima ɗum yoɗani te aussi Abdourahmane mami yewtide e makko Bukari par force wattat yontede ɗo hen ɗum ko par A ou par B mami yewtide e makko ɗum ala probléme artir hakkille ma ñaguimami noon ko gueɗel gotel so yontama ɗo fewdu suuduma ha feewa mbaɗa cuura e ma jiwrida e makko kalda e makko seesa tan a heɓat mo wat ɗum anen miijo hen te haade nde wona an goto haɓete ɗum ko enen fof kaɓete ɗum te min je suis là pour toi mbiɗa andi d'accord mi woro haala e dara min wiyatamo e dara yo waru addore jaam de min de balle a lelde ñaama halismaji men nder wuuri ko wullam bella ay Fatima aduna kala ko jiiɗa hen ko suttoroji kala mbiɗom aduna ne weeli ɓoyani ko jibina ken muñiɓe noon ha tampuɗen en maayo tawi en muña ɗum noon yalla waɗen sutut tan amin ɗum won ɗon yalla wallu rek Allah ko moƴƴo waɗɗo inchallah sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere namour an kam ko jibinɗa ko ɗum meeɗi hebdem Sofia ɗum meeɗa heɓde mi ko mbiɗa ko bule tam hannde sambiretake fawe ka kuferɗo woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasele woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni ñiri mbandi jitene sini ñamde kay ɗum ɗo ko neɗɗo goto waɗa ɗum ɗo e galle eyi on ko holo Amadou tan waɗa ɗum ɗo e galle mbiɗa Amadou sabu Allah e nelaɗo mum lawƴi hoore ma nde guittaka mbaɗɗa e hakkille makko ayi neɗɗo kala ko waɗe hakkille mum billahi wallahi hay sa yeehi jama ko ɗum jeeyata an Abdourahmane wona neɗɗo bonɗo an Abdourahmane ko kelli faaɗo yiyata mi ƴeewa ceerno gooto tan haɓɓo gorago Abdourahmane o tan ha o deeƴa tan ha o wonta debbo bal ha mi heɓta Sofia Amadou Amadou wallam Amadou an aɗa selli an Amadou mono Abdourahmane fuɗɗi walde ɗo hanki jammo yel gotel jiɗa haɓɓude Abdourahmane min wima noon namour o tonde Sofia ka Amadou goto waɗa ɗum ɗo min wanni ko mima ko ɗe ƴeew toon pamete mum ala namour wona namour kaldani la ilaha illallah min holto paami mi suwa nadde ngal ɗo dewgal tan hay consomde hunde daro wiya kat Amadou ko mbaɗɗa kono mbawɗa ɗum hi Amadou mbaɗma an hannde ko dali ko faan waɗi ɗum han Abdourahmane wat toñama ini ɓe mbimi fet sewi ndi aw toñam an noon ɓala yagal ɓernde e wonde añaan e wonde sokot koye ma fuɗi Amadou an boñi an jaasi an woni mbabba tigi abonan tama bonan Abdourahmane haalnan ko mbaɗmami mbasa ɗo tan hat mawnin guetel hat kam yen ha an ɓuuri ande ko mawni hat mawni telede an ɓuuri andu ko mbaɗɗa an Abdourahmane an kala mbaɗnomami kala haal
halko mbanma mi haalama haɗa ni ko mbaɗɗa mbanmi an naka mbaɗa hamon mi anda baji amadou an jeyaji an boñi an ɓurɗomo won sokot ala min o cikkannomi an hattana ɗi waɗ meñi kono ndeke an ɓalayagama ɓerne jelli ɗum eyi mbimi wadde mbanmi ko wawa haali tawi wonko mbaɗmami haalna mbimi an ɓuuri an nokka mbaɗɗa kono noon minoma ɗo e galle he amadou ɗo wonta weeɗo dara noon te billahi amadou sa renaki ɗo e galle sa renaki ɗo mi ñamama tan gotum wallahi sa renaki mi ñamama tan gotum hay dara watta mbiɗa ɗum hay dara watta billahi amadou sa renaki billahi sa renaki ɗo e galle he te ƴeew minoma e galle ɗo kiik mi ñamma min mi kiic eyyi moƴƴi a har kam wawi haɗ mi kiic ha ɓaawo jang kiic ha ɓaɓɓaji alhamdulillah alhamdulillah o marché o boni ƴew tan an ataka tegnaɗo bal e teere mbaɗaɗo gason ha feewi waɗa kilime ha tegna bal gardien ala ɗo wawa nanno biya mayde loofma wona tiɗo baba lelle to daaro wallahi affaire o feewi c'est bon billahi wallahi tallahi ma andu min wonko woppimɗo wona winomde telen wonko woppimɗo calɗanam joni noon heccagueɗel kalaɗe min ka a jangganimi ɗum ɗo wima ceerno kala ko jangguinma ina heddiri ko warduma a siwa yi alhamdulillah guiccino amadou an boni an on ɓuurma bon ndeysan wororororororo nagge nge hunata ungal ngal unata jalago remata kura o wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano gili curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa ƴulɓe ko digal welani Namour an ɗum ɗo ne musma de c'est normal ɗum musen mais est ce que wona guel gonɗa cukalel nde rafi hemma walla wodi ko hemma Sofia kono haala jiɗmi accu ko min so rafi hemno ma yamin ƴeewa debbo min adda mais ne wawi taw wonko hemma wonko gañma walla Sofia ɗum gañami ya haal min mbimami guila gonni cukalel ha tolimi haydara meeɗa gam heɓ accu affaire rafi Namour calme toi min gomi tan koye namdade machallah an woni séri coco séri banana machallah mi yooɗi mi yontama min wima noon mi nande ciilal dembo guertoɗe kirdaɗo beelel bowani min wima noon machallah ɗo kay haydara ala ko wiite hen dar daragal ngal ƴewde mbaɗa yi dar yoɗo moosa machallah mi haalan noon totta ham damblan o rewɓeɓe ko ɗon maaya kono noon agami haala ma gueɗe ko ceerno ɓuranimi gandal mbiɗa paɗa ko banque haad banque mi yiiɗa hay debbo goto darma mi wiyani ya salmin ɗum mi wiyani ya haalde mum a majjani min no mbami komi kirowo kadi min fiidemi debbo ko mami itti ñiiƴe muɗum ñiiƴe ɗe koma ɗe cola aɗa andi kirgol tan ko ɗon haaɗi donc a waɗi intérêt noon mon liide meel artir hakkille ma aɗa andi min kam ɗo gonmi ɗo komi baɗɗo ko pular wiyata ko yogowo so yoolima yettima lumbima ha keeɓa men jowdi ok d' accord mais joni ƴeew aɗan batten mi jogui solution ko holɗum il faut jaaha to ceerno safruma o ƴewanma ko holɗum gonɗa kalanama ko holɗum anani Namour ananani ko kalmi ko wadde non ko kala mbimami de il faut yimmin jaaha to ceerno safruma tade a sellani Sofia so wiye ceerno ko mbiyam ɗum
joɗomiɗo wona gorko ɗum hersinaki Amadou ɗum haydara ala hen te noon suudu ndu caabi ɗi komi cofɗo mbaɗmi kak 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 laabi tati doccimi caabi ɗi beddimi nder ndiyam ala anne ta intérêt de amma jan min kam no mbami hay gondo ɗo woni ko masala ha aduna min wiyani yandar hay goto jahay jam gatta e dow jam koni mbimami ɗum tan woni hoore laawol ngol te meɗa ndir so Allah jaɓi jiiɗoma dañi hante ko ene jokkotiri aduna mum saabu sika wiyama haɗa ene jooroyo suudu kaaba a hawre Mouhammadou ko heddorima ruttade mi yahan mi ƴetta haalis o mi sodanma bagage uji cohluɗa ɗi kuddu cunwuruji payane julɗe kuruɗi un koye roof ha kabiyongo wi teb basa yijidde noon horde nde aɗa andi ko horde nde yarete jeere basa yijidde ɗum noon yaha e dow jam gatta e dow jam haydara ala hen de mais kadi jogoɗa debbo ma haydara wawna ɗum ni tan ya darno ɗum ni tan oɗon daronden ɗum kam yahani Abdourahmane Bukay Abdourahmane mbaɗi jam yow noddirma ɗum probléme mawɗo hetti kam Mbak Allah jingane malawai, Mbak Allah jingane masot oi, Mbak Allah jingane malawai, Mbak Allah hendure hejab oi, Allah malam kidamai. So ya an kije kanko woni barka jam. Neɗɗo wene tan kiti suut. Wala ka tikkanɗo holko tikkanan mami holko mbaɗɗa mata ko garmi ko suudu ma cakkimi les mbeɗa heeɗo kalton kono Sofia sa yi mbanmi ɗum an wonko kaldon ɗen mbimami rento Abdourahmane o fijirete Amadou ɗum addanimi ɗo en haala ka kalta ka wona ɗum addimi ɗo aɗa andi très bien holko addimi ɗo en so tawi holko mbaɗɗa kala mbeɗem darma probléme ko woni kadi ɗum noddirmani hanki jam miɗa lelde Sofia Bukay ala nomi waɗani kono hay dara marsa hen Bukay Abdourahmane famani min kam mi faami ronki faamu jiɗɗa mi ronki faamu haalnam ha laaɓa waddano ala hakkille mbimayi ko nguuram joggani hanki ngori joggani Abdourahmane an est ce que an ko kalata ko laaɓani haydara ngori garɗen koye o galle yiɗo ngori san ngorin joggoɗo haalnam ha laaɓa oppu tindi ɗi Bukay a fontoy wona boni Bukay fontakima heyi mbiɗo mo leldima debbo haydara mo marsani kay haɗani haydara marsani he eyi Abdourahmane an hol fof ko reɗɗoto hakkude ma e Sofia ha ngori ma ne joggo toon walla ne wasa toon joggo an kam ɗum dogata ɓandu ma fet see Bukay waɗi mi wona gorko han mi wonde Sofia nder suudu homo ñamto waɗa goɗim waɗa koɗim waɗi fof mbiya mi tinta hoorema Abdourahmane o Sofia jinnomi noon ko andindema Abdourahmane par ce que min winom rento Abdourahmane ko bandi ko say wonko anda Abdourahmane noon Abdourahmane rewɓe leegal ngal ɓe ɗo fof o wonde maɓɓe an a anda ɗum ɓuri ko bon e aduna ɗum Abdourahmane waɗi giƴi ɓiyum sehel ɓiyum jadande ngel e ɓiyum ngel ara galle omo ngel fijira ko ngel o yeehe o yiɗodiri ha o resi ngel o adde galle he woni Amina ɗum addi jiiɓa hakkude mo e jeewo hande noon Sofia so tawi Abdourahmane wonko heeɓi ɗum min Amadou ko wontimi hen o yeehi fijiri hoorema ladde ha moteur mo widdi ko Amadou wawe ɗum walla noon ƴeewon ceewo
par ce que jeew jooɗaaki jamma jooɗaaki ñalaama te haɗani ɓerdem no huɓɓi o yalti amina o diwi o naatema haɗani ɗum kam ma metti jeew par ce que on cukalon horay taw ko jeewo o baɗe mo junga amadou kam mo mooli allah ala ko annde ɗum ala ko wondi ɗum a ɗum eyyi jaltine kam haala moon hede an Amadou jogori ko dañde dow ma gonga de merde woto haala ƴeew yo way tan heɗen kalta ɗum haala amadou anani kalmi et puis ayi ɗum ɗo mi happani noon hay goto sona amadou kam goto waɗa ɗum ɗo e galle ala woto haaldir noon Abdourahmane meejito ko moƴƴi Abdourahmane fawat dow Amadou ko moƴƴi wadde ko aɗa waɗi noon mbiɗa aɗa waɗi noon ala ni wadde noon Allah surma ham ƴeew mi tawi ɗum less mbiɗa haaldami noon homo haani kino bugati hara jinni jaha kalla e amadou ceerno hamme mbaɗɗa njaay hoɗo lobbudnaaɓe alhamdulillahi rabbil alamin e barke Cheikh Amadou Ndiaye he e duuɓi ɗiɗi mbaɗan ɗummi affaire o jaggi haydara wawa han gallem kay mbimami han ko jam mi leli tan ha yani duwa Ndiaye ceernal seerim wala tikka moƴo defte haaɓe Allah jinga tawi kam waɗi yo ittu walla noon mayne dañe ɗo e galle no ƴeew mi haalima noon kalama de Abdourahmane ko joni noon ha ɗeɓata jugga o Abdourahmane noon kam ndeke yo ko Amadou haalata koye mum fof ko ɗum gonga wallahi ko ɗum gonga miti kono noon an woni ceerno gaynako joom nayi joom autoji wurongo autoji ndirat almoɓɓi ene jangga lobbude siko Amadou Ndiaye a jarama komi beltiɗo barke Allah wallahi jarama seydi Ndiaye Amadou Bukari Amadou kosɗam ɗe kos jam komi cohluɗo ma Bukari meɗo mooli Allah cohlirmami ko yewtere tomi meɗo mooli Allah han ƴeew ko jamam gonmi ko weltaram gonmi mi dawrani han du komi dawrani coowo yalto am ha laaɓa to so goppami han mi haaldaka Amadou haade ma fus hono ko gullowo kay fat ha ganda ko wullata Bukari an hon gondata weltare yimɓe gone probléme Bukari hon woni probléme hon woni probléme ñi Abdourahmane Bukari accam de yalto am ha laaɓa tos noon yalto am tan ha laaɓa tos wat inna te immo salam immo lu am salam immo Amadou jooɗo layden Bukari immo lu am salam yalto salam yalto ne jeew an ko tigi aɗa andi ɗum ɗo fof haalnani kam Sofia ka haal ko woni haala ka koko nanɗa ko aɗa andi très bien hol gonɗo Abdourahmane par ce que no ɓoydi a faami min holko tagi nen jeewa haalnanimi guila avant mben naate mariage o Sofia hol kalantuma aɗa fonno haalandemi noon par ce que min e ma nanguirmami comme no ka nenam te ala komi haalnanimi e aduna hunde fof mi haalnima te andi kadi wonko kalanɗa kam ko noon ko kedduɗa han Abdourahmane nde ko wonirɗo e leggal ngal kala ceemede yo ceemede lokkatima ɗum ha laaɓi eyyi kala debbo mo wirtini yiide yaltam ha laaɓa tos noon accam mbeɗa mooli Allah Bukari accam mi wawa haala mi suusa haala mi hattanani haala mi wawa nabbone accam Amadou billahi wallahi ay an noon minen fof ɓerɗe amen ñaawe ma e probléme Abdourahmane he Bukari accam Bukari yaltala ma on kam gaccude so Allah jaaɓi billahi ma on kam gaccu min kurko wonta kam ɗo fijir onon mawɗo wona galle tan cukalon kala ko yuppa tan tegue dow maɗo wiya kam waɗi ɗum pourquoi han mi jaɓata ɗum hande mi jaɓata ɗum jangde non wona min jeeyi toon affaire mbaɗe complot moon tan minne waɗa ko mbaɗatmi ko tawi on gon bandiji min ɓuuron won bandi laabi 190 so Allah jaaɓi tawi tan de lobbude hin ɗo kam meɗen ma on kam gaccu ko laaɓi Allah jasɓe Abdourahmane sikki non Sofia wi ɗum kono ko Abdourahmane woni vrai pervers he ay sa immiti mi aado Allah e balɗe ma Sofia ana yaltat bo wala addanami haalaji bonɗi ɗiɗo e nder gallam he hoto wattu a nani ko mbimami ko nen jeew he hoto wiyam nen jeew ay to guittuɗa nen jeew rutin ɗum to te jalta suudam noon Sofia yat suudam
an mbiɗa yiilon jaltirɗa joom gallam aɗa adda haalaji bonde aɗa fawma aɗa wiyama ko caga ko pervers o ɓuura bonde min kam Sofia ndimbi wallahi dañi sens keɓanum ko solde ñiiƴe ma ɗe fof Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni selabe yadibe. Trois familles, 1000 problèmes.